nde Samsuddin Muhammed nahre suuri he kanko Bedruddin Hasan o ndaari Samsuddin Muhammed o naji men Samsuddin Muhammed ne nahre suuri he no moosa Bedruddin Hasan yimu tan wi hamoni o wuccire labasa uwi hamoni ko o adduno pontoje o wi on fenge ko oɗo kadi yemiri wiima haɓɓe yon waɗe kees hamoni tan kadi huccire Samsuddin Muhammed wi he ko an wino yon fenge an wino yon fenge wona goɗɗo ni ko an wino yon fenge pontoje an jogorno wardiɗi la tabba jere tekere ɓe nder rondaki gacce ñiiri belde kakol sukaɓe ne gadda so kaɓata tubakoɓe mbi la vie est un combat jusqu'à la mort aduna ko sippiro ha mayti mamma en liɓaka bamma en liɓaka ñalawma hande a wari a darima a liɓaka. assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama on beltanama mbiya mbar jaam Allah wone mon joni ko sehel mon guiɗo mon jawonɗo mon user sif ari kadi weltinde fital no wono wadde kala saaha mbaɗa men gaari jokiranden histoire men darol men o puɗɗiɗen ñanden o e darol Samsuddin Muhammed e Bedruddin Hasan bana men ñandene en jehino ha Samsuddin Muhammed yamiri labaro sare bindane mumɓe yo pewnu suudu ndu ha wayno ñalawma ñanga woni kan ganda hoorema Samsuddin Muhammed o fayi salto kanko yimɓe mo ɓe pewni salo ha nande ñalawma yango no salo wano ñalawma yango ni ɓe mbaɗiri noon kanko labaro sare binnemoɓe ɓe pewni suudu kadi ha wayino wano ni e on saaha kanko Samsuddin Muhammed o wi labaro sare hankkadi yonti heblo lelo e daddude he fada Bedruddin Hasan so Bedruddin Hasan ari o wayno puroto ɗum ni o wi ɗum ɓooyi boowal e on saaha noon o nodde ɗum o wi ar lelto kalko kiwi hakkude mabɓe so weeri labaɗo saare haalnamo ɗum kanko Samsuddin Muhammed banda men on saaha Samsuddin Muhammed acci toon labaɗo saare o yeehi sara ari ha ɗon dari wadde noon alay saago yimɓe jokkirana bandiraɓe banda men hande noon so Allah haaji en gayna darol ngol darol jurgol ngol darol belgol ngol darol kawrigol won darol Samsuddin Muhammed Nuruddin Ali Bedruddin Hasan labaɗo sare e Hasim ko hande darol ngol gasara so Allah haaji joni noon banda men ko hande gayneten saison 1 woni vol 1 puɗɗen natande saison 2 noon ko épisode men garowo puɗɗorɗen ɗum so Allah haaji bana men ko adi noon ko sara en jokkira mbaɗe like vidéo guila joni dokke kam pouce bleu so tawi tan darol ngol ne weeli on guilgol fuɗɗi ha to jaraɗen ɗo mbaɗe like vidéo guila joni kadi kala mon mo waɗano abonné yo waɗ abonné nde tawno saison 2 ɓuuri welde ko heddi ko ɓuuri hawnade ko heddi ko kadi ɓuuri yurminade waɗena noon mbaɗe abonné son mbaɗano abonné mbason yejjide huɓɓude hulde wonde ɗon nde woni cloche de notification o beele kala épisode jaltuɗo mbawa won tinde ɗum kadi woto jejjire wadde partager vidéo ji pour yimɓe heɓe mbawa ɗum naftorade nde tawno daari mo kalten ɗo ɗi ko daari nafoji naftoji kadi ko daari pindinoji guila puɗɗiɗen ha hande darol hen foof wonko jangguide wadde noon mbaɗe partager vidéo ji pour yimɓe heɓe mbawa ɗum naftorade joni no mbaɗa men keɗɗen sara en jokkiran en darol ngol e nder bande men nde yano ha jammo ari sara e lamɗo leleyima binta kadi lelima to wono lelade nde yano ha wendo ko binta ari findini sara o wi sara monam so tawi a ɗanayi aɗa jokkiran min darol Samsuddin Muhammed e Bedruddin Hasan ngol e nder bande men kanko sara o ummima o namdima Hammadi taw o jokkira Hammadi wi aha kay yo jokkid bande men sara fuɗɗima sara wi ko Jafar haalnanno darol ngol Harun ar-Rashid o wi e nder hen nde Samsuddin Muhammed haalan labaɗo sara ko haalnanno ɗum on saaha o yalti suudu o acci toon labaɗo sara hankkadin hebli leeli e daddude he kanko Samsuddin Muhammed o rutti hedde keeso woni ga to Bedruddin Hasan woni ga o wi yimɓe moɓe yoɓe jaltin Bedruddin Hasan e kees he ɓe nawa ɗum salto Bedruddin Hasan alle mo ho tampude lefte mo leftade fof kadi no wonire keese ni o ɗani to wonɗo ko ɗaniɗo ɗoygol teddugol e nder bande men ɓe guddiri keeso ɓe jaltini Bedruddin Hasan ne ɗani Samsuddin Muhammed wiɓe yoɓe guittu pantolo Bedruddin Hasan o Bedruddin Hasan heddore kilhel ɓolel ɓe nawa ɗum salto ɓe gacce ɗum toon e nder bande men ɓe guitti tuuba Bedruddin Hasan mawba Bedruddin Hasan finani ɓe ƴetti Bedruddin Hasan ɓe noyi ɗum salto nde ɓe noyimo salto nde ɓe joƴƴinimo ɗon e on saaha noon
ɓe gartiri bafal gotal e bafe Saleh nde ɓe gartiri bafal gotal e bafe Saleh tan waɗi dille seeɗa Bedruddin Hassane fini banda men nde Bedruddin Hassane fini nde tan ganda hoorema o wone lemade o daari salo tan o heftini ko ɗo o wonno hamo wonde gorko cofɗo o heftini salo kay kanko e gorko cofɗo koye oɗo sal ɓe gonno o heɓi ɗon hamo lemo o daari banggue mo o ñaamo tan o yi bafal suudu ngal en uddiri woni suudu to Labar Sare woni to bafal ngal en uddiri e nder hen noon o faye suudu he o naare suudu he o heftini kadi suudu ndu e nder bande men kanko Bedruddin Hassane hamo tohño guire moɗe hamo wiye min kam komi ɗaniɗo walla komi pindo ko jiyami ɗo ko mata kon wona noon wayi ko jiyami ɗo ko mata kam ko ɗum wona gonga angani bande men o heɓi ɗon tan hamo lemo to wonɗo o naji kanko Labar Sare o yalte ridoji he nde tawno kamɓe dadduleje mabɓe waɗade ridoji ko kañum kurata wonɓe nder ɓe so neɗɗo woni nder to a yiita ɗum so wona guidduɗa ridoji kanko ganduɗa hoorema Labar Sare o itti ridoji seeɗa tan o yaltini hoore mo nde tan o wi Bedruddin Hassane wi lamɗam an kam ko mbaɗanɗa boowal ginnano aɗa heɓi to min ɓe sikka janoɗo min mi hulino ni ar noon ar lelo hoko mbatta toon banda men nde Labar Sare wi noon Bedruddin Hassane wone dartemo o daarimo kay o heftini wonde oɗo debbo ko kañum o resno o daari Labar Sare o naji ha joni hamo miijo beele ɗum ɗo kam ko gonga walla wona gonga hangadini o yahani to Labar Sare woni to o heɓɗon tan hamo lemo hamo daara suudu ndu o heftini kay nduɗo suudu jamma mo resata o ko nduɗo suudu wonno kadi ko ni kadi wano o daari o lemi ha ɓooyi o yi comci moɗi e sagel bangel men kelle kangel ene jooɗi ɗo ne 16 oni wuttimo mo ɓorno e sagel bangel men kelle kangel o yi ɗum ene jooɗi ɗo ne 16 hankadi bande men kanko Bedruddin Hassane to wonɗo fuɗɗima najje hamo tohño guire moɗe hamo wiye min kam komi ɗaniɗo walla komi pindo ko jiyami ɗo ko mata kon wona noon wayi ko jiyami ɗo ko mata kam ko ɗum wona gonga e nder bande men o yehi o faye 16 he o hocci wutto o daari o heftini kay ko wuttimo ho wonɗo o wuttimo homo ɓortuno ko kanko woni ɗo henne e nder hen kadi o daari menkelle kange ɗe o daari sagel ngel ha moƴƴi o tawi kadi ko sagel mo joguino bangel menkelle kangel woni ɗon nde o daari ɗum de bande men tan o wi la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam koni ko ɗum hawni ya hayyul qayyum meeɗa yiide gueɗe mbaɗi ni hawnade bande men to heɓi ɗon haala ɗum kanko debbo hamon to hamo jalamo ndeysan e nder kanko debbo o refti hen kadi ɓuy lamɗam tedduɗo feccere fittanam an ko keɓata toon aɗa lemo ko aɗa yetto leluɗa weetan taw aɗa lelo ha weeta tan ganduɗa hoorema Bedruddin Hassane ummi ɗon ari faye Labar Sare o yetti Labar Sare o jooɗe daddude he tan o wi Labar Sare debbo jooɗo jontaɗo wallam seeɗe min nduɗo suudu mi ɓooyi ɗo henne walla ko joni tan garmi ɗo bande men kanko Bedruddin Hassane o namdi Labar Sare so tawi o ɓooye suudu he walla ko joni o ari ɗo Labar Sare wimo ngal namdal kam ko woni iyan marna ko ɗo lelinɗa joni gummiɗa jaltuɗa iyan kay ko ɗo gonnoɗa joni jaltuɗa joni a arti walla ka jejjiɗɗo walla hakkille ma ko yeehi tan ganda hoorema Bedruddin Hassane wi hakkillam o hayso yahande o woɗɗani ɗon mbiɗa ko ɗo gonnomi ɗo lelinomi joni min kay mi siftori mi lelinomo ɗo en eɗen leldi mi siftori kay nduɗo suudu kay ko hen gonnomi kono noon mbeɗa siftori kadi mi woni Damas duuɓi 10 wallam kalna kam dewgal men ngal ko koyɗol walla ko gonmi Damas ko woni koyɗol gueɗe ɗiɗɗe ne beñodiri mi wawa wonde ɗo henne e nder oɗo jamma o gasa en taw mi yaha Damas mi won toon duuɓi 10 taw jamma o ha joni gasani ɗum wawa wonde ni beñodiri wonko wona hen gonga ko dewgal men ngal woni koyɗol walla duuɓi 10 mo gonnomi Damas ɗi woni koyɗol e nder bande men kanko Bedruddin Hassane nde wino nde Labar Sare wimo ko gonnoɗa Damas ko ɗum ko koyɗol ka koyɗude tan aɗa woni Damas kono noon an a umma heɗo henne jammo suwa gas taw mbeɗemi ko mi woni joom suudu ma
eden do yenne jammo so gasa resi kam kono na wa wonde Damas kay duubi sappo ko biida woni Damas ko dum ko koydol e dere bande men de labaɗo saare wimo ko woni Damas ko fof ko koydol kanko Bedruddin Hasan o jali o kon ko ngol koydol hawni kon ko ngol koydol jalni e nder bande men tan o wone haalande labaɗo saare ko hoydi ko o wi ɗum ndar koydumi mbeɗa itta ɗo henne mbeɗa nowa natirde Damas mbeɗa joƴƴina toon te mbeɗa waɗi kiltel tosel e wuttiyel koyngel ni no gonirmi ɗo ni ko ni tan nowirami Damas nowami hankkadin ha natirde Damas yimɓe ngari ɗon ene gullami ene mbiyami komi kangaɗo haɓe ndeweyam ɓe ndeweyam hankkadini ha ɓooyi nanmi ɗon e biri goto te nanmi e biri hende joom biri ko kanko yeer ko beñe ham yeeya kosam ham yeeya keram glace kanko jaɓɓi kam ɗon o nehimi o jaggirimi no ɓiyu gondumi moɗon mbeɗa jangga hankkadini ko waɗata ko kosam ɗam no fewdiri ni fof o jangguinimi mbeɗa wawno beñe ni kono kadi mi ɓeydima janggude mo beñe e nder hen kanko joom biri ko nde jeeyi haw sankinde hankkadini donmi ko joguino ko fof jawdi mo joguino ndi fof donmi ɗum gontumi biri he gonmi biri he hankkadini mbeɗa yeeya mbeɗa heewi kileneɓe gueɗe goɗɗe kewɗe mi heeɓi ɗum e Damas ko heewi kay ko wawa haalandem nde taw ɗum ene juuri kono noon mi yetti Allah sabu ɗum ɗo fof mbiɗa ko koydol mi yetti Allah nde pinmi sabu somi finano woni winoɓe ene peŋami ɓe gaddi pontoje kay ɓe gaddi kay calɗi ɓe mbi hay peŋami hen alhamdulillahi rabbil alamin nde ɗum ko koydol la ilaha illallah min kay ɓe ɗefi feŋede koydol he bana men kanko Bedruddin Hasan hamon ɗon hamo jaggiri ɗum ɗo ko koydol nde o haali ɗum nde labaɗo saare jali labaɗo saare jali ha haljiri way komno mo anda ɗum ni wimo ijam an kam holko mbaɗɗa ha mbiya haɓe peŋma waddende an ka baɗɗo ko boni sa waɗano ko boni kam a wira he aɗa feŋe tan banda men Bedruddin Hasan wi ala mi waɗani ko boni ko gueɗe kecce tan mi mbiya ɓe peŋiremi ɗo hammaremi e mbi wonde mi yeeyiɓe beñe ɗe ne manki suhara ɓayɗo ɗe ne manki suhara waddano alay saago ɓe peŋami e pontoje hankkadini mi maaya hen ko ɗum tan ala goɗɗum wonde beñame manki sukar ko ɗum tan sa wi mbiya peŋami de ko ɗum tan banda men nde Bedruddin Hasan wino nde labaɗo saare ɓeydi jalde o jali o wi so tawi tan ko ɗum ɗo kadi mbiri heɓe peŋma ɗe toñi e potani wiide heɓe peŋma sabu abude ɗum ɗo banda men kanko Bedruddin Hasan to woni ɗo ha joni ko jiiɓiyo e nder banda men kanko Bedruddin Hasan o wi labaɗo saare gasani kadi ko adi koɓe mbi haɓe peŋami ko biri kam to ɓe tawimi ɓe bonni ron ala fof koɓe bonnani ɓe keeli kala ko wonno ron beñe ɗe ɓe cari kosam ɗam ɓe duufi nde ɓe bonni koɓe bonnanno e biri go fof ɓe jaltinimi ɓe kaɓɓimi ɓe nowimi hedde gorko goto on wi yo ɓoggi ɓurɗi tidde ɓe kaɓɓami ɓe nannami ɗon e kees ɓe nannimi e kees e hankkadini ko hen gonmi hen mbalanmi ɓe lefti momi meeɗa leftede e on saaha kanko gorko binoɗo mi haɓɓe mi waɗe e kees o noddi ɗon gorko goto o wi ɗum ya adduya samdu kanko o addi pontoje ɓe jogorno ko femdeli kono min mi yetti Allah ɗum ko koydol ɗum so wonano koydol mi feŋete hankkadi maayo gotol kono mi yetti Allah no feewi banda men kanko Bedruddin Hasan hamon ɗon hamo jaguiri ɗum ɗo ko koydol hammadi ko kañum heɗorno sara en haala o jali ko Bedruddin Hasan jaguiri ɗum ɗo ko koydol ko taw ko gonga e nderen banda men nde Bedruddin Hasan haalani labaɗo saare ha haljiri labaɗo saare wimo joni noon lelo hankkadini ɗum ɗo fof ko koydol e on saaha banda men labaɗo saare Bedruddin Hasan lelima kono Bedruddin Hasan o ɗanayi ɓoyɓa fof o ummoto hamo miijo ɗum ɗo kam ko gonga walla ko koydol ha joni haɗum e hakkille mum hamon tan miijo bel ɗum ko gonga walla ko koydol ɓoyɓa fof kadi o ummo ɗon o yirlo e suudu he o daara suudu ndu hankkadi banda men o yetto rideau ji o dirtina o daari suudu ndu o heftini kay ko ɗo tan o wonno tan o wi nde mimi juumayni la ilaha ɗum ko koydol nduɗo suudu ko ɗo gonnomi ɗo gonnomi tawi ɗo en debbo joɗɗo jontaɗo o debbo joɗɗo jogornoɗo hokkede gorko cofɗo ngari mi desmi ɗum ko ɗo la ilaha illa ngol koylol de yo Allah dandam koydude hono maggol ɗi koyɗi woni ko hulɓinade koyɗa aɗa lefta aɗa feŋa kono alhamdulillah mbeɗem ɗo henne bene men kanko Bedruddin Hasan nde winon nde o ummi ɗon o fayi hedde labaɗo sarde won to o leeli hankkadi bane men o jaɓi wonde ɗum ɗo ko koylol o leelima o ɗanima
nde yano hawe Samsudin Muhammad ari Samsudin Muhammad ari nde hongi bafangal tan labaɗo sare ummi uddiri bafangal Samsudin Muhammad nahre suuri he ene moosa nde Samsudin Muhammad nahre suuri he kanko Bedruddin Hasan o daari Samsudin Muhammad o naji banda men ko adi noon keɗen jokka dattine vidéo seeɗe mone mon fof waɗa commenté yo pulagu yaaru yeeso hay commentaire gooro mi sohlani commentaire uji he so wona yo pulagu yaaru yeeso alay sago keɓen ko ɓuri 100 commentaire taw kañum fof yo pulagu yaaru yeeso yo pulagu yaaru yeeso ko ɗum tan cohlumi mone mon fof yo windu e commentaire uji he yo pulagu yaaru yeeso yo pulagu yaaru yeeso kadi so ɗum ɓenni kadi won jejjire wadde like vidéo mbaɗe like vidéo mbaɗe like vidéo ke kam pouce bleu mbaɗon partager vidéo kadi pour yimɓe heeɓe mbawa ɗum naftorade kala mon kadi mo waɗano abonné yo waɗa abonné no mbimi ni saison 2 ɓuuri welde e saison 1 daari mo kallen ɗo ɗi daari men kalani ɗi ɓuuri ɗum welde wadde noon kala mon mo waɗano abonné yo waɗa abonné mbason yejjidde huɓɓude cloche de notification woni hulde nde beele kala épisode garɗo mbawon tinde ɗum joni noon banda men jokkiren darol ngol e nderen banda men nde Samsudin Muhammad nahre suuri he kanko Bedruddin Hasan o daari Samsudin Muhammad o heftini ɗum o naji o heftini ɗum kono noon wonani Samsudin Muhammad wano e mo Samsudin Muhammad ɗo en ari kene moosa kono noon kanko Samsudin Muhammad mo yino adano on ne ñangi ne mettini ne haaɓi ne hulɓini ɗum saabi alhaali o haawi mo no feewi bene men Samsudin Muhammad ne naare suuri ene moosa Bedruddin Hasan yiimo tan wi hamoni o wuccire labasa wi hamoni ko o adduno pontoje uji on fenge ko oɗo kadi yemiri yon haɓɓe yon waɗe kees hamoni tan kadi huccire Samsudin Muhammad wi he ko an wino yon fenge an wino yon fenge wona goɗɗo ni ko an wino yon fenge pontoje an jogorno wardiɓe bane men nde wino nde Samsudin Muhammad e labaɗo sare jaali ɓe jaali ndere noon banda men kanko Samsudin Muhammad ndesan dow jeela o haljiri o wi Bedruddin Hasan heɗo mi haalanma koye nduɗo suuru gonnoɗa jinna ari ittuma ɗo henne bana men o wi Bedruddin Hasan koye suuri he wonno jinna ari ittimo ɗon waɗi noon o wi ko jinna ari ittimo ɗon ko gorko cofɗo haalininomo wonde jinne arino ɗon so tawi o ciftiri e épisode 46 he gorko cofɗo haalininomo wonde jinne arino ɗon wonti ullude ha pari wonti eɗa so tawi on ciftiri e épisode 46 he kala mo yeɓano on épisode ya yeɓoya lion e description vidéo he kaw ganduɗa warma Samsudin Muhammad o wi Bedruddin Hasan koye suuri he wonno ene leeli jinne ari ittimo ɗon no wimo nokku goɗɗo o wi min gandiri noon ko an ko deftere wonnode e wuttima he min jiiɗon deftere ene winda hen bindi Nuruddin Ali noon ko miñam min ko bamma tohose mbiyetemi ko Samsudin Muhammad min jiiɗon bindi ɗi kadi min jii hen ko winda hen ko fof min gandi ko an joni noon mbimi ɓayde ko noon alay saago mi yaha mi ƴeewoyma min gummiɗo henne Misra min jaɓani Basra min jeehi Basra min tanima toon kono Allah waɗi kawriɗen Damas ɗo min gartirma nomin gartirirma ni nomin tampinirma ni tan ganda horma Samsudin Muhammad nde wino nde tan ganda horma o jaɓɓi Bedruddin Hasan o wi ɗum ma jafoɗa ham de Bedruddin Hasan min tampinima no feewi hañum mbawno wasde tampinirdema ni kono noon ndeɗo tampere musde e mettude fof so tawi a yi yimɓe fatɓeɓe ɗoɓe ma welto ma yejjid ndeɗo tampere jimi noon ko kebloɗa ɓonoɗa comci pewnirɗa e yumma nen fatma boowal yumma min gaddi ɗum ɗo henne kadi ɓiye nan toon a yi ɗum Damas kono noon a anda ko ɓiye nan toon kadi fatma joni noon mi jiiɗi ko kebloɗa gara kamɓe fof haɓen fatma jaɓɓotiron jiyotiron hankkadini enen fof yimɓe belto e nder banda men kanko Samsudin Muhammad nde o haali ɗum nde o wi joni noon mbiɗen yaha kebloɗe garon tawon min boowal kanko Samsudin Muhammad o yeehi o acci ɗon Bedruddin Hasan e labaɗo saare gone heblade banda men Bedruddin Hasan e labaɗo saare keblima ɓe ñantima ha yooɗi ɓe jalte suudu he ɓe gari ɓe tawi ga henne yummum Bedruddin Hasan e Hasim banda men Bedruddin Hasan nde yi yummum e yi Hasim Allah andi weltare mo nde to haali kala no mijirɗa weltare mo nde ɓuuri ɗon o welti no feewi banda men o welti ko yiɓe ko o jaɓɓodiri e yummo o jaɓɓodiri e Hasim yimmiraɗo ene woya ene haala kongi jurminiɗi ndeysan haalani Bedruddin Hasan no tampiri e jagol mohoni haalani Bedruddin Hasan bojji mo woyiri sikkuno ko maayi kono noon alhamdulillah o artirimo banda men kanko yimmiraɗo hamon ɗon han woya bojji cattuɗi Bedruddin Hasan kadi ne woya hamo jaɓɓodiri e Hasim ndeysan Hasim so tawi Bedruddin Hasan are mo o wiine
jabbomo o salota hono salirno damasni hankadi kala Bedruddin Hasan wi jabbomo o jabat kadi Bedruddin Hasan jabbomo banda men ndesan alhaali o ne yurmini kanko Labaɗo Sare kadi o jaɓɓodiri mabɓe banda men kamɓe nayiɓe fof haɓe goya ndesan kanko Samsuddin Muhammed o ummi ɗon o yehi hedde lamɗo o haalani ɗum lawol mo hono wayi o haalani ɗum alhaaliji mo hawri hen ndi o andi ɗum kadi o tawi toon kadi Bedruddin Hasan o artiri ɗum kanko lamɗo banda men o wi Samsuddin Muhammed yo haal darol ngol fof no wayni ngol winde saabu ngol darol ko darol kawnigol alay saago winde pour aroɓe dokke ɗum mbawa hutorade hankadi Samsuddin Muhammed haali darol ngol winda acca ɗon hedde lamɗo kanko Samsuddin Muhammed o wayni lamɗo o wi o rutto galle mo banda men o ummi lamɗo o ari ga en o tawi ga Bedruddin Hasan Labaɗo Sare Hasim e yummu Bedruddin Hasan e galle mo fof banda men ɓe mbaɗi bottari mawdi ɓe mbaɗi bottari fayidindi hankadi banda men ɓe goni ɗon haɓe ñaama haɓe jara haɓe belti banda men ɓe guuri gurnam belɗam ɓe gartino ɓe mbano gurnam mabɓe weeli kamɓe kala ɓe beltima ndeysan banda men ko Jafara haalnanno Harun ar-Rasid darol ngol o wi Harun ar-Rasid amirul muminina ɗo julɓe ko jinnomi haalandemo ko ni wayi darol Samsuddin Muhammed e Bedruddin Hasan Nuruddin Ali Hasim Labaɗo Sare ko ni ngol wayi ko ɗo ngol haaɗi ndeysan banda men kanko Jafar nde wino nde Harun ar-Rasid alle mum weltade darol he alle darugol welde ɗum alle darugol kadi hawnade Harun ar-Rasid fadani ha Jafar wiya yo yaafo liggotoɗo mum woni Bocara tan Harun ar-Rasid wi mi yaafima liggotoɗo ma o hankadi mi hayri wardemo ndeysan banda men nde Harun ar-Rasid wi yaafima liggotoɗo o wuccire gorko oya gorko barnoɗo debbo mum o wi ɗum annene kadi mi ñaguimama yaafo oɗo gorko o waɗi ko fotani wadde ko noon kadi ko waɗi ko kadi ene yaafe to Allah ɗo mi ñaguimama yaafomo kam ganduɗa hoorema gorko barnoɗo debbo mo o wi mi yaafimomo Harun ar-Rasid ƴewnimo ɗon debbo joɗɗo ƴewnimo debbo jontaɗo debbo moƴƴo pewɗo hokkimo ɗum wi yo res ɗum Harun ar-Rasid ƴetti jawdi ha heewi hokki oɗon gorko wi caggal hande guura ha maya min mami jogue mami toppire kala ko mbawɗa sohlude hollir min mami waɗani ɗum nde tawno ko kewi ɗo ko gueɗe payidinde gueɗe kawnide min mbeɗa paari waɗandema ko hedde gurnam ma ko kala ko jiɗɗa waɗanere kene weltinma ndeysan banda men kanko Sara o huccire Hammadi woni lamɗo o wi ɗum darol Bedruddin Hasan Nuruddin Ali Samsuddin Muhammed Hasim e Labaɗo Sare ko ɗo darol ngol haaɗi daari mo kalanmami ɗi fof e welde e hawnade e yurminade darol almudo joom jimdi bellugol ngol ɓuuri welde ɓuuri yurminade ɓuuri hawnade ɓuuri kadi wadde fayida mbeɗa yiiɗi haalandema ngolɗon darol kono noon weeri sa wawino hokkudemi jamma goɗɗo mi wuuri mami ara mi haalanma ngolɗon darol banda men Sara wi Hammadi daari mo haalanimo ɗi fof e welde e yurminade e hawnade darol almudo joom jimdi bellugol ɓuuri welde ɓuuri yurminade ɓuuri hawnade tene kadi ɓuuri wadde fayida hamo yiiɗi haalande ɗum Hammadi kono noon weeri so Hammadi hokkinomo jamma goɗɗo wuuri mo waro haalan ɗum ngollon darol e nderen banda men nde Sara wi noon nde kanko Hammadi o ummi o woni miijare uyi onon kam Sara ñande fof ko ni o waɗata o haalna ɗam ɗo ene daari juuɗɗi so fuɗɗima mi yiɗat tan yo jokkit ñande fof ko ni o waɗata joni kadi o wi maw haalnam darol gongol ɗum ɗo fof ko funti pommi ko wardemo guile joni banda men kanko Hammadi o wi Sara o ngoye funtudemo o foti ko warde ɗum guile joni banda men Hammadi wi Sara woni koye funtude ɗum wadden noon alay saago o wara ɗum tan ha ɓooyi o wi ala so tawi mi warimo darol almudo joom jimde bellugol mi heɗota ko ngol mi andata ngol wadden noon jarani ko mbeɗa heño mi muñata o haalnami darol almudo joom jimde bellugol on saaha so paari mi fuɗɗo o wardemo e nderen banda men o huccire Sara o wi Sara mi hokkima guura jamma goɗɗo ha kalna kam darol almudo joom jimde beɗɗigol joni noon banda men ko ɗo katen ha saaha goɗɗo yimɓe gaara yimɓe kalana bandiraɓe darol almudo joom jimde belligol en gayni saison 1 hankadini naten ko saison 2 épisode garowo ko saison 2 puɗɗorɗen inchallah so Allah jaaɓi wadde noon banda men wor jejire wadde commentaire mo mbimono yo pulagu yaaru yeeso yo pulagu yaaru yeeso commentaire uji yo pulagu yaaru yeeso en poti hewde hen hande
kala won baɗo commentaire yo windu ɗum yo pulagu yaaru yeeso yo pulagu yaaru yeeso eɗen poti hebde plus de 100 commentaire taw ko yo pulagu yaaru yeeso woni hen waɗen noon bande men woto jejjire wadde commentaire woto jejjire kadi wadde like vidéo woto jejjire kadi wadde partager kadi kala mon mo waɗano abonné yo waɗa abonné nde tawno saison 2 ɓuuri welde e saison 1 daari mo kallen ɗo ɗi fof e welde daari garoɗi ɓuuri welde wadden noon kala mon mo waɗano abonné yo waɗa abonné mbason jejjire wadde partager vidéo pour yimɓe baw ɗum naftorade ha saaha goɗɗo inchallah yimɓe gara yimɓe puɗɗuno yimɓe saison 2 woni vol 2 on mbiyama to gonɗon eno gonirɗon yo moƴƴere Allah wone mon la tabba jere tekere ɓe nder nde rondaki gacce ñiiri belde e kakol sukaɓe ne gadda so kaɓata tuma koɓe mbi la vie est un combat jusqu'à la mort aduna ko sippiro ha mayde mamma en liɓaka bamma en liɓaka ñalowma hande a wari a darima a liɓaka